13h heedi to Moussala ngo wuro woni ko ton to Kerol hakkunde leydi Sénégal kam e leydi Mali to bange worgo leydi ndi kodin waktuji 13 joni do e haalirde modon pindi radio bandirabe musibbe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe yonti jonde meɗen mawde kabaruji e ɗemgal Pulaar. Gardindi kabaruji meɗen leydi Sénégal nena woni e heblanade loi de finance hitandu jinnaji 2026 habri ko way non ko direction générale des budgets ma en jaadi hen e cimkol ngol Elhaj Abbas Sarr FDR gundon goomu dañi gardiɗo kesso on wiyete ko Modou Diagne Fada o todda koye on ɗon conférence des leaders bannoɗo ñalawma hanki oyete ton to diwan mo Kédougou ko jonde woni ko waɗi ton nden ɗon jonde ɗon ko ɓe ganduɗa kañumen goni wiyeteɓe COSEC ko kam kay woni ko yewtidi ton e gouverneur de la région mo Kédougou kam e hohoɓe ɓe leydi Mali fandare nde ko yidde wadde feere ha webtina ko yiwtira haali on ɗon corridor hakkude Dakar kam e Bamako mayen ketto e nder kabaruji ɗi biyeteɗo Bocar Kane e ballal musidɗo meɗen Alassane Seydou Fall jodniɗen ton to diwan mo Kédougou kabaruji caggal leydi ma en jaadu hen e Fati Ndiaye coftal balli kam e hemmere Pulaar ma won gueɗe Baba Hamad Thiam bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe ɗum ɗo e ko wona ɗum ɗo kala non e nder kabaruji ɗi soko tawi on cabbima joni piren pacciren. Djiby jam nyalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde pindi radio sawtongol neɗɗo foto Anne Mariste villa 92 est to karallagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khattab Diop ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabaruji meɗen e ɗemgal Pulaar eɗen puɗɗoro ko yewti ala haali keblonogol nden ɗon eɓɓore ko yewti e faggudu woni loi de finance prévu wonande kay hitan ujunnaje ɗiɗi enokas e jeeɗiɗi ayno won tan noon gueɗe ɗe naati e phase opérationnelle e wiide kay ɓe ganduɗa kañum goni e direction générale du budget ɓe kabru noon koye ñalawma hanki o e on ɗon lettre circulaire kettoto hen cimtol ngol Elhaj Abbas Sarr ngam heblanade la loi de finance initiale mbo 2027 nattinama e saaha juɓɓudi leydi ndi ha ko ɗum saabi la direction générale du budget yuɓɓini jonde mawde alarba hanki o ngam artude e no windira e on ɓatake budgétaire bindanoɗo gila 30 juillet 2026 ngal pottital rendini kala dillowo e chaîne budgétaire leydi ndi fandare ngal pottital ko ngam fof en ena nanodira pamodira ƴettida piida beela budget paaɗo caɗele ena mbasa heptade en ko wayno mobilisation des recettes exécution des dépenses kam e yurnito wayloji baɗaɗi e hitande yawtude nde alarba o woni kadi ñalawma gostidiral miijoji e kala dillowo e fannu budget gila e dendingol jencingol ha e cankogol e weede directeur général du budget Massamba Dieng. Allah jarama Elhaj Abbas Sarr golema jooɗi peewi so en gummima e on ɗon fannu en kalade goɗɗum ko yuti e dalle suudu ɗen ɗon dalle ɗe ndewani lawol caggal ko ina abo e yimɓe 60 mo jinno wadde ɗen ɗon dalle ɗe ndewani lawol tawa noon ene jogorno nawde ɓe ɗen ɗon dalle ndewani lawol ko biyeteɗo Baye Fall kam e Fatou Diouf ndey Fatou Diaw kanko on ɗon ndey Fatou Diouf wondude Baye Fall kamɓe ɓen ɗon ɗiɗo fof noon koɓe dogɓe ha oɗo saaha joni ɓe gona ko e yiilede hen woni tan noon ɓe ganduɗa kañumen goni ñawoje ɗe leydi Sénégal ina rewɓe gurti hono on saaha noon heɓama fawede junggo noon on noon biyeteɗo SP Diouf on ɗon noon ko ceernajo wondude mo inde muɗum Sowa jetteteɗo Diouf on ɗon noon ko bailleur ene woni noon caggal nde ɓe pawa junggo ɓe kuccodirino e ñawoɓe ɓeyete caggal nde ɓe kuccodir e ñawoɓe
be non kamɓe non ɓe kulliti kay wonande ɗin ɗon tumamuyaji pawadi e dow mabɓe kamɓe wala kamɓe ngoni ko mbaɗi ɗum ko bayfal kam e cuddiɗo muɗum ngoni ko waɗi ko way noon kono noon holliti kanko ceernajo on ɗon bayfal ko kam kay arno e makko wiidemo ina jogui lawol ɗanngal ina sohli o waɗan ɗum duwaw ngam o wawa yaade e lawgol ngol no hannirta niyete ko saha noon kanko bayfal caggal nde o foti arde omo arana hono ko ceernajo o gollantunomo ko saha noon o nawi toon cuddiɗo makko on ɗon cuddiɗo noon kañummen heeɓi yewtide e makko kanko on ceernajo o wawi namdademo so tawi omo jogui nokku mo ganduɗa kay ko luwateɗo ko on saha noon kanko waddimo e biyeteɗo LM Diouf joom galle on ɗon noon wawi luwde bayfal o galle mo ganduɗa kay ɓe keeɓi yobtudemo ko ine tolni e 350.000 woni tan capanɗe jeeɗiɗi ujunere taw ko peut-être meɗen franc CFA on saha noon kanko holliti o andano wonde golle ɗe ganduɗa kay bayfal walla ni hol anniya mo on ɗon bayfal joguino caggal nde ɓe pawa jungo noon ene wayno ɓe ganduɗa kañumen goni kujjikinantoɓe ɓe kañumen kam erima tan wonande kay kamɓe ɓen ɗon yoɓe gaccite saabu ɗum ala ko ɓe goni ɗen ɗon ɗalle suuɗo hay hunde on ɗon délibéré ko yuti alhaali nden ɗon ñawore e jogori wonde ko ñande 18 nduɗo lewru ndu gonɗen. oɗon ketto haalirde mon Pindi Radio jokken kabaruji ɗiyete kalen e ko yuwiti e FDR holno mbirunden e gardidi kabaruji ɗi Forum pour la défense de la démocratie et de la république FDR on ɗon plateforme o dentinɗo landaji kewɗi e dawrugol ɗo ete nder leydi ndiyete ñalawma hanki o caggal nden ɗon yewtere conférence des leaders mo ɓe mbaɗi e woni tan noon omo ganduɗa kañum woni Modou Diagne Fada ko kam kay woni ko suɓa ngam wondemo coordonnateur wonande kay on ɗon plateforme kanko Modou Diagne Fada noon o lomti ko mo ganduɗa ko kañum woni biyeteɗo Oumar Sarr mo ganduɗa kay woni no jagorɗo leydi Sénégal kanko Modou Diagne Fada ko kanko woni nayoɓo mo ganduɗa kay ine ardo hono on ɗon plateforme biyeteɗo FDR caggal Khalifa Ababacar Sall wondude e Samba Sy kam e o mo ganduɗa kañum woni Oumar Sarr kanko Modou Diagne Fada noon e gardiɗo kan ɗon landa wiyetega yeesal ene woni noon golle mawɗe noon ine pattimo ɗum ko caggal nde o subta e on ɗon ngunnon batu wonnogo taw ko batu ngu conférence des leaders ko yowiti e alhaali on ɗon nden ɗon fedde wiyetende FDR golle mawɗe noon ine pattimo oɗo saha joni kanko on ɗon gorkajo mo ganduɗa kay kanko woni Modou Diagne Fada ko yowiti e ɗen ɗon golle fandarde noon ko yidde kay ɓeydade yaccinde fedde nde wawa tawede e nder tendagal diwanuji ɗi leydi ndi kala taw kadi ko sagataɓe dariɓe gawawɓe yoltude hujjaji dendagal ko gawawɓe yoltude hujjaji ko yowiti e démocratie mo leydi Sénégal taw noon ko e dow potal kam e hurum ene wayno noon ko noon kadi wawde daranade ɓe ganduɗa kañumen goni ɓesguji ɗi e ɗin ɗon sumgoji sagane keeɓi polguji e ɗin ɗon subgoji. so en gummima e on ɗon fannu en jahata ha toon to Touba commissariat arrondissement mo Ndamatu ko kam kay fawi jungo ɓen ɗon worɓe ɓe ganduɗa kay ko tumaɓe viol fewde e suka debbo goto ɗum ɗon noon waɗi tan ko caggal on ɗon suka debbo waɗno porté plainte ɗum ɗon noon wonno ko e darorɗe nduɗo lewru ndu gonɗen woni tan e tumna maggal mo Touba o toon to wuro teddungo Touba woni noon ñande tati jaggi nayi e lewru nduɗo ndu gonɗen sanga 1h du matin to leykal biyetegal ñaari pono tawategal toon to Touba ko toon kay woni ko ɓen ɗon worɓe pawa jungo taw noon on ɗon debbajo mo ganduɗa kay ko kañum woni mo ɓe mbanno violé on ɗon hoɗi ko toon to leykal biyetegal Daaru Marnan toon to Touba toyete ɗum bon noon waɗi tan ko tumuna mo maggal mo Touba caggal nde ɓen ɗon worɓe gummi ɗo e Dakar ngam yaɓande toon to Touba
tawtorede on ɗon maggal ko on saha noon ɓe mbaɗi ɗen ɗon gueɗe kantorinde caggal nde ɓe jani on ɗon debbo ɓe mbaɗi ɗum violé ko noon kadi ɓe ɓorimo hawlaaɓe ɓe ƴettimo photoji kam e vidéoji ɗen ɗon photoji e vidéoji noon ko ɗum jeeyi sababu hani kamɓe ɓen ɗon ɓe pawa jungo ko caggal nde ɓe goni e wadde chantage on ɗon kurka debbo ene woni noon oɗo saaha caggal nde goto e mabɓe nanga toon to ñaari pono won caggal nde losko ngo jokki waddi fartange ha ɓe ganduɗa kañumen goni loskoɓe ɓe mbawi fawde jungo ko heddino e ɓen ɗon ɓe ganduɗa kañumen goni wannoɓe ɗen ɗon gueɗe kantorinde. So en gumima Touba en mbaɗat tabal jeena toon to diwan mo Matam noon caggal ɗin ɗon kuluhuli jogaɗi ko yowiti e Haranduru haysonni woni wonɗo gueɗe ɗe tolni yettaki taw on ɗon nouveau 3 haadata ko e nouveau 2 o wonno goomu darigu gam ɓeydade wallidde ɓesguli ɗiyete ha tengti noonne kadi e laamu leydi Sénégal soko saha foof ittude ujunnaji jeenayyi wallid ɗum yoga e pooye toon to diwan mo Matam to ete gam ɓe mbawa wallitorade ko yowiti eɗen ɗon caɗele Haranduru ɗi ganduɗa kayne Tiska walla ni ene diwan Matam jeeɗum e ɗin ɗon diwanuji ɗi ganduɗa koñumen goni jogade kuluhuli to yowiti e banggue Haranduru. En kettoto hen biyeteɗo Moussa Mbodj ko karolo toon to Sayed mo Matam e ballal musidɓe meɗen ɓe Pularakti. Matam woni ko e nder situation mo gandanɗa ko wiyete en classification insécurité alimentaire woni ko phase 2 wiyete ko phase sous pression manam phase mo gandanɗa fotano addude caɗele mawɗe kono noon nde cadre harmonisé limite caɗele gonɗe nder leydi ɗe département ji kewɗi jalti hen hono Bambey en hono Salimata en ɗen jalti ko crise moy phase 3 mais Matam bien que phase 2 woni ono population mo gandanɗa ene wondi caɗele ene tolli te ujunaje capanɗe jeegom e ɗiɗi neɗɗo ɓen si tawi daranaka ɗo e ko yawi tan maɓe keɓ caɗele ɓurɗe ɗen jaaha phase 3 te soɓe jeeyi phase 3 ɗum noon ɓurtata ko yahata ko e 100 000 et quelque walla 200 000 personnes ɗum noon tagi état plan mo gandanɗa waɗi ɗum dégagé plan national de riposte sur l'invitation donc du secrétariat technique mo gandanɗa ko woni ko cabinet premier ministre gouvernement Sénégal ƴetti ɗum en charge wi ma nanna hen Matam département ji makko pour ɗi gaddane hen ballal e banggue kaalisi cikkumi yara ko ménage foof ene heeɓa 45 000 ujunaji jeenayyi ene yara ha par lebbi tati donc juin juillet août ɗin ɗo foof lebbi ma ɗen poye ƴefteteɗe ɗe ɗen foof keeɓa hen balle te kadi caggal nde état waɗi ɗeɗo balle won hen ɓe kan gandanɗa ene woni partenaire au développement consortium FAFD ACF et Caritas eɓe naati e nder région he e nder 3 départements he eɓe jiiɗi addude balle e hono ujunaji 2,5 poye gandanɗa kanje foof ko ma gaddane balle e wallu intrant woni ko e engrais en walla awdi en kadi aliment de bétail woni ko ñamɗe jawdi en mais aussi eɓe keɓa hen ɓe gaddane kadi balle e kalis ɗum woni cash transféré en e ɗum foof ene waɗa hen prévoir voilà ɗo e nder région de Matam ko bureau régional de sécurité alimentaire kanko heedi yesso plan de riposte national mo gandanɗa c'est sous la tutelle du gouvernement mais premier ministre kanko heedi hen yesso wonanimo toon ko secrétariat exécutif conseil national de sécurité alimentaire nder région ɗo ko BRSA wonanimo ɗo. so en gummima toon to diwan mo Matam min mbaɗat tabal jen ha toon to diwan mo Kédougou mission conjointe mo COSEC leydi Sénégal kam e leydi Mali ko kañumen kay goni ko mbaɗi jillu toon to diwan mo Kédougou to ete sababu ne gunɗon jillu noon ko artude e ɗen ɗon caɗele teskaɗe e on ɗon yaaha ngara hakkude corridor Dakar kam e Bamako eɗen ɗon caɗele teskade noon ko yewti ha ngara ɗin ɗon marchandise uji ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe keeɓi fartange joddade mo ganduɗa kañum woni gouverneur de la région mo Kédougou Mariama Traoré gam yewtidde makko eɗen ɗon golle en kettoto hen biyeteɗo Bocar Kane ko kanko woni chargé des projets au niveau de conseil sénégalais des
jokkoden e micro Alassane Seydou Fa hande emin do hen e nder Kédougou min jalti joni ko yindirde gouverneur ko do min mbaɗi démarrer mission donc min garɗo hande ko pour surtout oɗo cadre de mission ko wadde évaluer situation corridor Dakar Bamako donc ko pour wadde diagnostic ƴewde vraiment hande situation to tolni par ce que min keeɓi e nder COSEC gollirali kewɗi gollirali paaɗi e délai passage transporteur uji e gollirali ganduɗa hoore ma ko hocci koye aussi probléme aji ɓe mbaɗa rencontré e délai maɓe ɓennata pour yettade banggue Mali o ɗum min garno ko yindirde e gouverneur et surtout les acteurs là wonɓe terrain ɓe par ce que saɗa yiiɗi wadde évaluer situation il faut gara jiiya keɗɗa wonɓe hen ɓe anduɓe wonɓe hen jamma e ñalawma wurɓe ɗum ɓe ɗum tagui oɗo mission COSEC nomin gummin ɗum de e gardugol direction générale o wi jinmi ko mbaɗon impliqué tous les acteurs ça waɗi impliqué tous les acteurs hande sa ardi ɗo hen e le collectif des transporteurs sa ardi l'union des transporteurs routiers sa ardi conseil malien des chargeurs ganduɗa kamɓe goni darniɗo hande jodniɗo hande les chargeurs wonɓe banggue Mali ɓe sa ardi aussi conseil malien des chargeurs ganduɗa hono conseil des transporteurs maliens donc ça veut dire a holliri vraiment mission o ko banggue ƴidde foof jiɗɗa rewo lawol donc ɗum tagui min gardamaɓe ɗo hande min ɗo hen e Kédougou so Allah jaaɓi so min ɗum payi ko moussalla pour hollude yimɓe rek min jiiɗi heɗade acteur ɓe foof par ce que min jiiɗi wadde évaluer vraiment somin kohri aussi min mbiya ko ɗum ɗo woni situation ko ɗum ɗo probléme aji les acteurs là ko ɗum ɗo mbaɗi rencontré e holne mbatten pour trouver solution pour régler ɗum ko ɓiɗi yawde ko yaccade par ce que eɗen gandi très bien hande corridor Mali Dakar Bamako presque 90% marchandise gummotoɗo jettoɗo Mali ummoto koye port Dakar donc pour mbaɗa noon vraiment oɗon marchandise wawa yaltude port Dakar o wawa yettade Malien ji il faut que vraiment ko daglilen probléme aji ganduɗa hoorema en terme de délai et contrôle aji ɗi hol aussi wonoji laabi ɗi e walla immobilisation auto min mbaɗata ɗi walla kadi souffrance ganduɗa hoorema mo partie malien ji waɗata ɗo hen vivre walla enen sénégalais ji wonɓe toon ɓe ko gurten to ngo ƴeewen hol solution ngaji mbawɗen wadde trouvé ko ɗum ummini vraiment oɗo mission mission aussi mo sikki rendini partie ji foof e min ɗo hande min mbaɗi rencontré gouverneur e chambre de commerce de Kédougou nan ɗo caggal gunɗon jillu kamɓe ɓenɗon ɓe jokki e lappol mabɓe ngol ɓe gasniroy toon to Moussala Kerol hakkude leydi Sénégal kam e leydi Mali gasi haalaɓe ceer kabaruji meɗen nder leydi joni en jabanat kabaruji caggal leydi yaddude hen e Fati Ndiaye. Pindi Radio, la page internationale. Kabaruji caggal leydi e Pindi Radio. Fati Ndiaye debbo mo Cempeng mi salminima bisimilla ma e kabaruji meɗen caggal leydi. Mi salmitimama Djiby mi salmini dendagal heɗiyankoɓe Pindi Radio kabaruji men caggal leydi enen puɗɗoro toon to leydi Mali ñawore ɗiɗeɓere on chroniqueur biyeteɗo Youssouf Bathily lollirɗo Rasbach wondude influenceur Rokia Doumbia gandiraɗo Rose la vie chère jokki ñalawma hanki o e yeeso ñawirde to Bamako kamɓe ɗiɗo foof ɓe tumira ko jokkodirde e wat boniyankoɓe e ñamde koppereje laamu ngu ministére public o ɗaɓɓiri duuɓi 10 no chroniqueur o leloto to suudu dumbirdu e duuɓi 10 fewde influenceuse o tawi hen duuɓi 5 ɗi ko jobdi ñawor nde waɗi ko ñalawma hanki o défense o ina jokki ɗaɓɓude ngam no ojoji preuve ɗi ittete kono verdict o nden 17 lewru août garowo sengummima ɗon jeeyan ha toon to leydi Cameroun on biyeteɗo Zohan Andriel Sitsom Koueta bannoɗo tante hennude yimɓe e radio d'état CRTV on fo décret woni décret mo wodani ngam toɗɗugol cuko hooreje leydi ndi ko kanko woni ko jagga ñande talata nde to prison central mo Yaoundé kewu ngu wanno ko ñande 12 lewru juin yawtudu ndu waɗino haale hewko ɗum saabi enquête waɗede on gorkajo woni ko jagga caggal no yinno bonnude kisal leydi ndi e ballodiral e puissance étrangère ɓe namdi ko beele ko golle certude walla ko peeje ngam wadde coup d'état institution jehen ha toon to République démocratique du Congo la coalition d'opposition C64 ina jokki e ultimatum mumen caggal noɓe nodda kaldigal gendiwal woni dialogue national caggal no opposition dirtinno seppo mumen e dow ɗeɓɓande
confession religieuse o sababu kaldigal ngal ko ngam safrude caɗele politique kam e ndenka e oɗo saaha opposition jertini wonde duttota ko caggal ɓe kolliti wonde kaldigal ngal kono feere ngam salade waylude dosde leydi ndi kono e ɓattugol ñalawma 15 lewru août ɓe kolliti wonde so ala ko wayli kam wadde kaldigal moɓe mbaɗ annoncé manifestation e wiide correspondant mo Kinshasa kamɓe C64 so tawi haɓe poti hokkude conseil fewde hooreje leydi ndi hono Félix Tshisekedi moɓe mbimo yo suɓo lawol gonga. En jahat ha toon to leydi Soudan les paramilitaires des forces de soutien rapide kabri ñalawma hanki o wonde keeɓi contrôle to wuro wiyetengo Gesan e nder diwan Nil Bulo to sud et Soudan to keeri leydi Éthiopie. ñande talata nde ɓe mbaɗi jangu e farab doronaji force en ɓe gummiri ko leydi Éthiopie kono konu Soudan ina jokki wadde contrôle e nokkuji goɗɗi to Nil Bulo ɗum ko gila lewru juin yawtunu ndu caggal caɗele wanno to Kordofan e to Darfour paramilitaire en ɓe nene jiɗi heptude Nil Bulo e wiide laamu Gesan jangu ngu waɗi ko e saha ndema tawi paramilitaire en ɓe kepti ndemanteri mabɓe fof wondude e jeere mabɓe ko ɗum woni e wiide laamu nokku o ko bonande mawde. Gasiniren kabaruji men to Zambie ko hande woni somgoji ngam suɓade hooreje leydi mabɓe kam e député ji fodde million jeenayi yimɓe woni ko jihi wotoyde duuɓi 5 caggal nde o heɓi laamu e hitande 2021 hakkende Hichilema woni ɓurɗo yiɗede e nder candidaji 13 goɗɗi ɗi haɓe teski wonde duuɓi 5 caggal ɗum ka makko tentini wonde ñamale caggal leydi waylima sembinde ngalu koppereje e sosde ko ina tolno e 50.000 emploi fonction publique ha tenti noon to banggue cellal jangde kam e ndenka kisal o waɗi kadi revendiqué enseignement primaire no fodde million sukaɓe no naftorto ko hollirde tan wonde ko hakkende Hichilema woni favori e oɗo saaha e ɗin sumgoji baɗoɗi ñalawma hande o to Zambie. Gasi ha laawi cer ko ɗum wonno komin kemno tongande on kabaruji mon caggal leydi. Allah jarama Fati Ndiaye golle ma jooɗi peewi joni en jabanat kabaruji coftal balli. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal balli e Pindi Radio. kabaruji coftal balli puɗortoɗen ko e fédération sénégalaise mo football ha joni de haɓene jokki hebde ɗin ɗon candidaji yiɗɓe ƴamde kippogildijo mo leydi sénégal caggal nde Pape Thiaw itta e golle muɗum gam wonde ɗum keblowo kippogildijo mo leydi sénégal. Fédération sénégalaise mo football habri noon wonde kay heeɓi ɓatake ummorade e ɓiɗɗo leydi Togo biyeteɗo ni Bombe Dare mo ganduɗa kay wonino défenseur kippogildijo mo leydi Togo kanko noon oɗo saaha joni yidde makko ko wonde keblowo kippogildijo mo leydi Sénégal ɗum ko ɓatake mo o rewni e mandataire biyeteɗo maître Papa Khali Niang ene woni noon kanko on ɗon togole ono ciftinen o meɗino wonde e gardiɗo walla ni keblowo kippogildijo mo leydi Togo ko adi kay komo itte e poste makko ton to kippo gendijo mo leydi Togo. Habri on ɗon kabaru noon ko ɓe ganduɗa kañumen goni e fédération sénégalaise mo football kalene ko yowiti e kawguel africain ko welto sengo rewɓe on ɗon kan féminin e ñalawma henki o ɓe ganduɗa kañum goni leydi Cameroun ko kam kay yaltini leydi Maroc e on ɗon demi final. Leydi Cameroun waɗi qualifié on ɗon final kamɓe Camerouneji ɗi noon ɓe jogori hawroyde koye leydi Malawi e on ɗon final tijjaɗo e oɗo weekend paaɗo so Allahu lamɗo o jaaɓi ko siftin noon leydi Malawi kañum yaltini ko leydi Algérie e ngel ɗon kawguel. Kaleni ko yowiti e transfert on ɗon défenseur central ɓiɗɗo leydi Sénégal najo biyeteɗo Nobel Mendy kanko noon waɗi tabal mangal e carrière makko en tant que défenseur central sénégalais jaarowo e duuɓi 21 caggal nde o ummi toon to club makko mo
wonno toon to dowlaji Espagne oɗo saaha joni mo tawe toon to Angleterre to club biyeteɗo Hull City ɗum ko caggal on ɗon transfert mo ganduɗa kay laatima kittuɗomo toon to leydi Espagne woni noon jaru makko tolnima e 25 million taw ko koppareji euro ko ɗum kay woni ko ɓeɓe ganduɗa ko kañumen goni kippo walla ni ko ɓe ganduɗa kañumen goni kippo mo Hull City yaltini ngam sodde on ɗon ɓiɗɗo mo ganduɗa kay iwdi makko ko ɗon to legal biyetegal Guédiawaye ɗoyte e lamargol ngo Dakar. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pindi radio gasi haalaɓe ceer ko ɗum woni komin kamnore min nanade kabaruji nder e caggal leydi kam e kabaruji coftal ɓalli en jetti en jarni moni kala bannoɗo hen jungo muɗum ha kabaruji ɗi mbawi latade ko noon jettiɗen Seydina Oumar Boun Khaddab Diop ko noon en do karallagal ngal en jetti dendagal rédaction mo Pindi radio en jetti ɓen wonɓen e diwanuji ɗi ko noon jettiɗen ɗen kalirɗe ceŋodirde meɗen e oɗo saaha haade meɗen e kabaruji ko altine wonata soko weeli ken ɗo e nden min bo en jokke ɗoftade kam e rewinade programme uji Pindi radio Allah jarama on jarama.